Fatima Zahra lelay mi taga kaɓa ma ko nder rewɓe. Fatima Zahra lelay mi taga kaɓa ma ko nder rewɓe. Fatima Zahra lelay mi taga kaɓa ma ko nder rewɓe. Mi fuɗɗir innde laamiiɗo, joomam bajjo duumiiɗo, joomu tageefu haa neɗɗo, ɓurnuɗo woɓɓe dow woɓɓe. Fatima Zahra lelay mi taga kaɓa ma ko nder rewɓe. Kisndam Allah duumiiɗam, tabo dow maako ngarduɗo jam, mo njaakimi fodde ngurdam am, o ko honu laaɓe fuu maɓɓe. Hawtu e aalo en maako, Hasan e Husayni taaniiko, Imaamu Aliyu fuu hanko, e Fatima yimɓe hisnaaɓe. Fatima Zahra lelay mi taga kaɓa ma ko nder rewɓe. Ashaabul Kisaa'i won innde, ɓe noddirte e nder jannde, ɓe naada wonde suddorde, ɓe laatake yimɓe cennaaɓe. Mi ɗalta rewɓe cuftaaɓe, e sahaabatu yimɓe lismoyɓe, Rasulullah ɓe mballoyɓe, ɓe laatake yimɓe njardaaɓe. Fatima Zahra lelay mi taga kaɓa ma ko nder rewɓe. Yimre nde jooni ngisɓaymi, nde Fatima Zahra mantaymi, faamu e hikma tortomi, mi mantira ɓurɗo fuu rewɓe. Mi tampuɗo hooti bo coko, walaa ko ngemaymi dow maako, ko woɓɓe mbi'aayi dow maako, mi ɗon yela wonki nder ngiɓɓe. Fatima Zahra lelay mi taga kaɓa ma ko nder rewɓe. Zahra umo asliwol mawɓe, ngam gooto walaa e nder yimɓe, jurortooɗo e lenyol mawɓe, ba Fatima watta nder yimɓe. Mi hiisake luggi dey min ni, mo baaba ba maako haa jooni, e malaa'ika hawto fuu jinni, tagaaka a hawta fuu yimɓe. Fatima Zahra lelay mi taga kaɓa ma ko nder rewɓe. Baabiiko Nulaaɗo laamiiɗo, nder maɓɓe o ko ardiiɗo, goriiko bo ko nuɗɗinɓe, Hasanayni e janna laamiiɓe. Ta ndaari Fatima hanko, mo nandi tagaadi baabiiko, ngarol gikkuuji fuu maako, o dontuɗo baaba nder ɓiɓɓe. Fatima Zahra lelay mi taga kaɓa ma ko nder rewɓe. O enɗake sanne baabiiko, ngam non haa inna baabiiko, o soomirteeɗo dey hanko, o Ummu Abiha nder rewɓe. O tayre nde ɓandu Abdullah, ko metti mo mettinay Allah, ko seyni mo welna kanzulla, ngam hanko o bajjo nder ɓiɓɓe. Fatima Zahra lelay mi taga kaɓa ma ko nder rewɓe. O muuyi fu baaba rokki mo, to bawɗe walaa e dokito mo, ba tasbuki ɗaha rokkoy mo, nder ɓe ɗaɓɓiti ballo nder horɓe. O ɗon mari inɗe bo ɗuɗɗe, mi rammiɗinay e limtuki ɗe, mo darja fuu e mar inɗe, ɗe yimre e tampa moɓuki ɗe. Fatima Zahra lelay mi taga kaɓa ma ko nder rewɓe. Zahra'u o noddira laaɓɗo, Halima o innira muyɗo, o raadiya ngam o jar gardaaɗo, Karimatu teddinay hoɓɓe. Ko Sajida ɗuuɗa juuloowo, ko Hamida gam o ngettoowo, Shafi'a janngo kisnoowo, miɗon yela naata kisnaaɓe. Fatima Zahra lailai mi tagaaka ba maako nder rewɓe. Tahira soomira laaɓɗo, Sa'ima nyalla cuumiiɗo, Abida gam o ɗowtiiɗo, walaa bano maako nder rewɓe. Fatima min miɗon yiɗi ma, miɗon yiɓe giɗɓe giɗɓe ma, miɗon wanyi giɗɗo konne ma, mi jooɗodataa ko laanaaɓe. Fatima Zahra lailai mi tagaaka ba maako nder rewɓe. Miɗon toro Jalla muuyoowo, o muuya mi laato naatoowo nder jannatu gam mi leeloowo, Zahra Batula nder yimɓe.